Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismimon e kelle gaɗane roɓino jayndeji aljuma sappo e goho lewru avril 2025 bisimilla mon e kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal. Jayde Le Soleil ɓe garti koye disparition de Mamadou Badio Camara. La République perd un sage ɓe garti koye leydi Sénégal. Wasi dialal mawgal e fannu ñawoje leydi Sénégal ɓe garti o mo ganduɗa ko kanko tigi woni président du conseil constitutionnel mo leydi Sénégal mo ganduɗa ko jaratinoɗo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati ko rutti kono ɓe garti e pellital pawdingal ngal o ƴettino sango witno e diwtugol din sumgoji lefol lamu e hitandu ujunaji ɗe 2024. jayde rewmi quotidien ɓe garti koye rapport de la présidentielle 2024 révélation sur le sage nom de Badio Camara. ɓe garti ko caggal nde kanko horejo leydi Macky Sall e on tuma yinno dertinde ɗin sumgoji lefol lamu nde o salti kanko président conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara. kono kadi ɓe garti non no sowri leydi Sénégal e sanga nde wonno e haami e caɗele teskonoɗe e leydi Sénégal to banggue dillo to banggue dawrugol. jayde l'évidence ɓe garti ko à nouveau interdit de quitter le pays. Mansour Faye mo ganduɗa salta wonande laamu ngu saltimo yaltudemo leydi e Sénégal warti yiide kanko Mansour Faye ɗum ɗo hollitta tan ko agression mo ganduɗa waɗama e ñawoje leydi e Sénégal to banggue wonande e ndimagu mum ko ɗum woni tigui ko ɓoora e caggal nde ordonnance mbo cour suprême. jayde libération ɓe garti ko et dommage collatéral de l'accaparement d'un terrain de la banque en 2022. ɓe garti ko e oɗon mo ganduɗa ko agence de développement municipal ko kay tigui ñawore yani e dow mum tawi ene foti tottude e damurdi ko abbi e milliard uji 5 ko préje men franc CFA on société générale on banque caggal nde ƴettuno yoga e leyɗele mum toon to Dalifort caggal to banggue wonande lawol taaƴi men ɓe ganduɗa ko kanko tigui woni oɗo agence de développement municipal nde yoɓata milliard uji 5 fewde e on société générale. kono ɓe garti kamɓe libération toon to ɓuulal Dien Dia ko kay fitandu mum yoɓa on jaratno e duuɓi capanɗe jeenayyi mo ganduɗa tawi warda ko jaseje ɓe garti e on mo ganduɗa ko baɗɗoɗen golle kamtorinde mbaɗaɗo garde à vue. jayde le Dakarois ɓe garti koye kanko Mansour Faye cloué au sol malgré l'ordonnance de la cour suprême. ɓe garti koye kanko Mansour Faye mo ganduɗa hayso tawi o cour suprême totin ordonnance gam o wawa yaltude leydi ndi haɗani henko hattama yaltude leydi Sénégal ɗon ɗo yinno diwde toon to Bowal laaɗe diwoje ngal leydi Sénégal. ɓe garti e omo ganduɗa ko un baobab du droit tombe. ɓe garti koye jaalal mawgal Mamadou Badio Camara mo ganduɗa rutima e jomum. ɓe garti noon ko tergal mawgal e ñawoje leydi Sénégal woni ko rutti e jomum. jayde li quotidien ɓe garti koye décès de Mamadou Badio Camara le sage saint. ɓe garti koye kanko Mamadou Badio Camara ndin kangue mairie fayidinde nde ganduɗa ko kay woni ko rutti. ɓe garti e ɗen nde ganduɗa ko caggal nde kanko horejo leydi ndi inno dirtinde ɗin sumgoji lefol laamu pellital ngal o ƴettuno gam saltade wonande ngol diwtugol dirtingol wonande e ɗin sumgoji lefol laamu. ɓe garti e omo ganduɗa ko kanko tigui woni Alioune Tine gartude e mande omo ganduɗa ko Mamadou Badio Camara. jayde Vox Populi ɓe garti koye on veydam debbajo mawɗo mo ganduɗa fitanu mum yoɓama jartanoɗe duuɓi capanɗe jeenayyi mo ganduɗa warda ko jaseje toon to ɓuulal. kono ɓe garti le magistrat qui avait sauvé la présidentielle de 2024 on Mamadou Badio Camara boɓe kolliti ko kay tigui sowi ɗin sumgoji lefol lamu hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi 2024 yiide jayde Vox Populi. jayde l'observateur ɓe garti koye Samuel Ahmed Sarr entre justice et pronostic vital. ɓe garti kanko Samuel Sarr caɗele ñawol ha saabi dumbugol makko e saaha noon mo ganduɗa ɓe garti yiide avocat ji makko caɗele e kulhuli ɗeɓe jogui fewde cellal ɓandu makko. kanko Samuel Sarr mo ganduɗa gonɗo ni toon to pavillon spécial mbo hôpital mbo Dantec. ɓe garti e lewru ndu o waɗi ko abbi e laabi nayyi to banggue évacuation sanitaire. ɓe garti
garti e ewnade laamu ngu nde wawata ha joni toppitade kono kadi wawa hormade ko yitno non e foddeji kam e ko yitno non to banggue cellal ɓandu makko yarani non nde ɓe gaccata o heɓa hendu welitare o wawa kadi safrade no hannirta niyata. Jayde point actu ɓe garti koye dutugol Mamadou Badia Camara une forteresse de la République SAFES ɓe garti koye kanko Mamadou Badia Camara dutugol makko ɓe garti ko ɗum ustare mawde ko yitno e ñawoje leydi Sénégal ɓe garti e kanko mo ganduɗa ko calinoɗo mandat tataɓo mo kanko horejo gonnoɗo horejo leydi Sénégal Macky Sall ko noonne kadi nde o saltino e guingol ɗin sumgoji lefol laamu hani e ngal pellital ngal o ƴettite o yadani hen toon to bowal gendire leydi Sénégal. Jayde point actu arti hen kono ɓe garti e omo ganduɗa ko rédacteur en chef mbo des médias omo ganduɗa ko Simon Faye baɗaɗo garde à vue. Jayde tribune quotidien ko hen ɓe garti Simon Faye des médias dans le viseur du nouveau monstre ɓe garti koye mo ganduɗa kay tigui ardi ɓen ganda ko jaydiyankoɓe toon to média don des médias ko kay fawa jungo ɓe garti e duuɓi nogas ɗon ɗo ɓe teskaki e makko Ayiba 20 ans de journalisme zéro faute ɓe garti e la dignité de la cour suprême bafoué e yiide Mansour Faye ko ɗum ɗo de ko ɗum teddungal cour suprême woni ko ɓoora tawi ɓuri ɗum ko laamu ngu caggal nde hokkimo ordonnance nde o yaltata leydi ndi kono haɗani hanki o ardiɓe toon to bawal diwoje ngal leydi Sénégal kattimomo yaade kanko mo ganduɗa ko Mansour Faye e yiide. Jayde tribune jayde enquête quotidien ɓe garti koye Badio Camara juge d'histoire kanko Mamadou Badio Camara mo ganduɗa ko juge naɗɗo e tariha leydi Sénégal ɓe garti koye ngal pellital o ƴettuɗo caggal nde o rewtuno ɗin nde Macky Sall yi noddirtinde ɗin sungoji lefol laamu calogol makko hani e golle payidinɗe ɗe ganduɗa o waɗi ɗum e ko yitno e tarihi leydi Sénégal to fannu ñawoje e saaha nde o ardi toon to conseil constitutionnel. Jayde l'éveil ɓe gari ko toon to Mauritanie hollitama ko abbi e temedere e goski ɓen ɓe ganduɗa ko yinnoɓe wadde ɗanle ndewani lawol rewde maaje kadɗe ɗe kañumen goni ko gawa e maaje ɗe ɓe kolliti nde ɗo hitande ko ɓuuri yimɓe nogas tawi ko hawruɓe ladial ko pitt kañumen ne wayno itta e maaje ɗe toon to Mauritanie ɓe garti e garde à vue mo Simon Faye rédacteur en chef mbo des médias mo ganduɗa ko gonɗo toon to division des investigations criminelles baɗaɗo garde à vue. Jayde suite quotidien ɓe garti koye on dialogue politique le 8 mai du FDR ɓe garti koye fedde FDR ko yitno e dialogue politique mo horejo leydi ndi noddi ɓe mbi eyyi kono ɓe pawa sarɗiji mabɓe fewde e kanko horejo leydi ndi. Jayde suite quotidien arti hen. Jayde le quotidien ɓe garti koye décès de Mamadou Badio Camara un sage savant ɓe garti koye omo ganduɗa kay tigui woni président bo conseil constitutionnel garti ko kanko mairie dialal mawgal dutingal ko yitno noon ɓe ganduɗa ko kolliti ko ɗum yewende wonande e ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e ñawoje leydi Sénégal ɓe garti e kanko horejo leydi ndi bataki gam ruttude teddungal e mande omo ganduɗa ko kanko tigui wonno président bo conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara ɓe garti kamɓe le quotidien omo ganduɗa ko Amadou Mansour Faye kattaɗo ɗannade caggal hanki o nde o yinno diwde toon to bowal gendi toon to bowal laade diwoje leydi Sénégal ne wayno ɓe o hattama yaade hayso tawi ordonnance mbo cour suprême tottunomo saabi holliti wonande ɗum ɗo hollita tan ko laabi leydi Sénégal kormaka ɗo e nder leydi ndi. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni commune dobinnomon e kelle ganane rubindo jandeji e subaka hande o min dokkon aadi altine paɗo so hawre welede Allah.